bandiraɓe tedduɓe yankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international on mbiyama jaam wale moɗon jaam hiire moɗon jaam weete moɗon won nokkuji mbadi bandiraɓe hettotoɓe toon duulaji janduɗe America ha e nder Europe ha e nder Fouta ha e banggue baydere windere nde kala sawtol ko Abdoulaye Sarr ari ɗo gam yettinande ko wiyete hono kabaruji ɓurɗi tengtude ndeɗon yontere ngol ɗo noon wayno kabaruji men jurta no feewi nder ɗum noon ko wiyete maître Abdoulaye Wade men ɗo ardandeɗa leydi Sénégal ene wayno kanko won konngol o sakti ngol konngol o sakti noon ko fate to enen leydi Guinée taw ngol ɗon joopi ko maître walla professeur Alpha Condé cité bandiraɓe tan sahade professeur Alpha Condé laamu muɗum liiɓa walla laamu muɗum sala caggal noon yogay e won yimɓe jeyaɓe hono CEDEAO ngari toon gam ƴewde holno foti ittirede toon ndenɗani leydi Guinée o fana e nder ɗon wayno ɗeɗen balɗe kanko maître Abdoulaye Wade won konngol sati holliti o wi galle makko mo woni to ene banggue dande maayo gueji ngo mayo hango ngo e nder ɗo noon so tawi Alpha Condé feliti ummade to enen ndendani leydi Guinée ardi ndendani Sénégal caɗele ngala hen galle mo woni o ma o totti ɗum so totti ɗum kanko o rutti to o fata to e nayi hono galle makko gardantejo ɗum woni hono la maison familiale koye nder ɗo noon hollitama no kanko holliti o wi omo sikki ɗum ɗon so tawi waɗama ɗum ɗon musata hono Alhaji Macky Sall mo Allah ardinani leydi ndi e nder ɗum ɗon hollitama kadi kanko hono maître Abdoulaye Wade o iwi ɗon e umade ɗon faade to e nayyi hono lamorgo ngo ɗum woni hono Guinée Conakry ko waktu go tan watte e nder ɗum ɗon bandiraɓe tedduɓe ma dartuɗe ɗo en seeɗa won dartuɗe ɗo seeɗa en mbawi wiide hande Alpha Condé so gonga bobal nayyi kono ruggino kañum hoore muɗum wonko addi no fewi to banggue dawrugol sibu kanko maître Abdoulaye Wade kanko professeur Alpha Condé ene wayno darde mabɓe nder duule Africa darde mabɓe to banggue dawrugol manam to banggue politique ene wayno woɗɗodira ni sibu sen ƴeewi kanko Alpha Condé o darima gam haɓade daranade kala ko yowiti hono démocratie ɗum woni potel nder duunde Africa ha tigno banggue leydi Guinée mo ƴeewi ɗum walla mo yeeji ɗum o ƴeew hono wonande hono maître walla jafoɗon wonande Ahmedou Sékou Touré gadiɗo ardade ndendadi leydi Guinée mbaddi no fewi caggal ɗon kadi kanko o hono Sékou Touré o yaltinino hono Alpha Condé walla Alpha Condé yaltino gam suuɗede banggueji goɗɗi wala ko jeeyi sababu muɗum so wona wonande kanko hono Sékou Touré noon ko yidde holli tan kanko hono Alpha Condé kanko e hoore makko haɓanama no fewi to banggue darde haaɓe ko wayno hono Sékou Touré no afe o haaɓe dendagal hono wonnoɓe ɗon walla artinoɓe ndandi hono leydi Guinée Conakry heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international no mbiɗen ni sawtol ko Abdoulaye Sarr nder ɗon haajuno oɗo sangonde ko bandenɗa leydi Sénégal koye nder ɗon ko yowiti hono caɗele godaɗe caɗele godi mbaɗi ko to nayyi hono Dakaru ɗum hon ko wonande hono galle walla mbiyen huuɓere nder huuɓere ko huuɓere takahuji ɗiɗi walla toga togueji ɗiɗi nder ɗon huuɓere nde mabbi ɗuɓe nde yani nde ken won hakke yimɓe jeegomo kalkima hen caggal noon yimɓe limtinɓe kañum to keeɓi hen barmude koye nder ɗum wonande hono sappo pompier nde ngari nde namdama kaali o yoga e mabɓe mbi ene jeeya ko yandini huuɓere nde ko wonande hono maadi ko maadi ɓoyni guila e duuɓi dutal ɗum ɗon ene jeeya e ko yandini hono oɗo en galle mo ganduɗa caabiɗo pittali kewɗi caggal ɗon ko wiyete hono cikko hoorejo wonɗon woni hoorejo falde mbiɗum gouverneur adjoint e wayno kanko hono ceerno Alassane Sall kanko hoore makko o yilloyima toon gam ƴewde hollo caɗele ɓe poti sakanede wonande hono tampuɓe e wonande kadi hono huuɓere takkinode huuɓere yande nde nder ɗon hollitama ndeɓe huuɓere nde yani nde yoga e mabɓe guittama paana ɓe cellanaɓe paana to e nayyi hono safrude ndu caggal ɗon heddiɓe luwona wona nokkuji hade ko juuɗa ɓendude noon hollitama tan wona les inspecteurs d' état kañum inspecteur de bâtiment kamɓe koye mabɓe ɓe kolliti mbi ɗeɗo ene caɗele heewi wadde ɗum tan ko wonande hono galliɗe nawi no fewi ni en heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international wayno ɗeɗo ene gueɗe ɗiggata juppetake ɗum noon ko yidde holli tan ko wiyete hono professeur walla maître Aissata Tall Sall kankone gila nde bandiraɓe leydi Sénégal dari ene kala wiyte hono caɗele goɗa to banggue hono guykaji passeport diplomatique ɗi e nder ɗo ɗon ma tesɗo ko hono Mamadou Biya en wonande hono Alhaji Mamadou Salen wayno kanko gila nden o felama woni o felama yimɓe hewɓe mbi ko dillani o dalani gila nden ha oɗon saaha en wayno kanko maître Aissata Tall Sall o yiiɗi ko adi ko foof yimɓe yo tin yo gandu yo pam kanko woni ko député caggal ɗon ne kadi walla woni député caggal ɗon ne kadi ko avocat ndeke noon wonko heewi ko haalte
hen yo waɗe ala kono fotɓe wadde golle men ɗe ha timma to banggue ñawoɓe ko men ɗon poti wadde golle men ha timma caggal man kadi wonande to banggue député ji woni sarɗiyankoɓe ɓen ɗon ne kadi mbaɗa golle men ha timma e nder ɗon noon ko nden tigui kankone o wawata ƴewde hole peeje poɗɗe sakkede walla hol konngol ngol foti haalde hen kankone holliti o wi kanko dey so wi ko sarɗi ko avocat firti kankone komo andi gueɗe ɗe omo andi no caɗele ɗe goni omo andi ko suuɗi hen ha eko feeñi hen caggal ɗon ko te hono hoorejo suuɗu sarɗiji alhaji moustapha Niass kañum hoore muɗum fadannom ene fada guila nden ha ɗon saaha gam wadde ɓeɗo en hono kuugal hollitama nen wayno ɓeɗo kam ha kado so leel so yaw so woɗɗu so ɓaɗi kamɓe foof koɓe rewneteɓe kuugal wonande hono ɓeɗo en dariɓe gam funtude yimɓe to banggue hono passeport uji diplomatique tawa ɗin passeport uji ɗi moƴƴani wonde faux passeport heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international no mbiɗen ni no wayno hannde ma bandiraɓe jaafo no feewi woni ɗum ɗon noon ko wonande kabaruji men hannde jurta no feewi goto hono ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe mbiyaɗo hono Cheikh Niass wayno kanko no wuuri ko toon leydi Farais jenno saabu uttademo ummademo to leydi Farais adum ɗo e nder leydi Sénégal koko fate hono maggal Touba e nder ɗon kanko woni hono werla makko mo dogno oto makko to ennayi hono légal walla yutti légal wakkina nemsata ko ɗon hono policier teeɓi e junngo makko holliti wi oto makko walla werla makko won kayitaji ngakkina alay saago adda hen kayitaji ɗi henna ne jeeya hen ko wayno assurance en eko nandi hen cagam ɗo kanko caɗele ngala hen kanko Cheikh Niass kono alay saago ɓe ɗacca o rutto toon galleji makko ko toon yejiri ko wiyete hono kayitaji koye nder ɗon noon hollitama wayno ɗon noon luure ɗe mbaɗi duuni mbaɗiɗe hakkude makko hono policier ɗi e nder ɗum ɗon policier ɗi jagguimo nde eno mbiya hande janggo ɓooyata wonande kay mo jagguidano on noon no holliri walla no hokki ko wiyete hono version ɗum woni ko wiyete hono cimtolngol wi nde ɓe gaare makko nde ɓe jaggimo holliti o haalliɓe gueɗe mabɓe holno ko jeeyi sababu ɓe keɓani e makko kayitaji caggal ɗum noon holliti ɗe ha ko juutowi kanko dey wonko welani wonko welani e ɓandu makko simu won leɗɗe makko ɗe foti yahde ɗum noon eɓe ballumo e leɗɗe makko ɗe o yara no heɓiri leɗɗe makko ɗe caggal ɗum ko holliti ɓe mbi e dow gueɗel de tawa kala ko wiyete on leɗɗe tawɗe on leɗɗe ko docteur en windi haɓe jiimi hen walla haɓe tiimi hen ɓe gandi ko docteur o windi ɗum noon kanko Cheikh Niass o wawi yoppede o wawa yadde ɗen noon leɗɗe kono noon so tawi ɗum noon ala docteur fawani hen bindol muɗum walla fawani konngol muɗum ene wayno ɓe jogorani ɗaccuɗo yara leɗɗe ɗe nder ɗum ɗon wonande hono wonduno o ko ɗon nde setti ha ko juuti wi e kala saaha eɓe kalda e téléphone yeehi ha ko juutno ɓe majjodiri yeehi ha ko juutno majjodiri ɗo noon e ɓooya tan e nder réseau sociaux ji kanko hono cettotoɗo wonande no gueɗe ɗe jaari ni o wi ha wonani hono Cheikh Niass sankima e nder ɗum noon hollitama kanko Cheikh Niass nde o sanki nde o yogga e hono police eji lieutenant police o e jaggunoɓe ɓe fof ɓe wayno won kuugal waɗa e mumen heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international mbaɗa jura jen ha toon nde nande leydi Mali e nder ɗum noon hollitama ko yewti hono caɗele ko hunde leydi Farais kañum e Guinée kono leydi Farais kañum e hono leydi Mali e nder ɗum noon hollitama oɗo saaha malinaɓe ne metti no feewi holko jeeyi sababu mettini ko caggal nde Emmanuel Macron hollino yiyande muɗum e nder leydi Mali caggal nde ɓe jiiɗi liggodade ko wiyete hono soviétique en ɓe walla mbiyen russe en ɓe ɗum ɗo noon metti no feewi wonande ko wiyete hono kanko Emmanuel Macron holliti o wi ɓe yoɓe gandu yoɓe tin yoɓe paami no wayno laamu mabɓe ngu ha joni ala ko heptina laamu makko heptinaka tawi laamu mabɓe yarani walla yaadani to banggue hono démocratie koye nder ɗo noon hollitama wonande kanko Soumaïl Maïga won konngol satingol konngol ene wayno muusi no feewi wonande hono Emmanuel Macron caggal ɗum ɗon noon wonande ko wiyete hono Abdoulaye Diop jaggoɗo kalfinade kala wiyete hono gueɗe malinaɓe caggal leydi kanko ɗo noddi wiyete ambassadeur leydi Farais jooɗi to ene hono Bamako lamorgo ngo nde ɓe joddi nde o wi ko on ɗon yo tin yo faam yo andu wonande Emmanuel Macron won konnguɗi o haali wona konnguɗi juɓɓuɗi wona konnguɗi pewɗi kadi ɓe jiiɗa ɗiɗon konnguɗi ene kaale e leydi mabɓe kamɓe leydi makko leydi nimri e nder ɗum ɗon dendagal hono tubakoɓe walla dendagal jeeyaɓe leydi Farais wonɓe to nayyi hono leydi Mali e mbaɗa feere ɓe decca ɓe ganda koɓe kaali ɓe kaala ko poti haalde ko
remoɓe kaɗa kadi poti haade noon ko wonande ko yite hono jaakoɗo kalfinade kala ko yite hono gueɗe caggal leydi bandiraɓe tedduɓe sago Allah sago moɗon wonno ko Abdoulaye Sarr arano en ɗo e inde Ndjobbo TV international ngam haalande ko yite hono kewirɗe walla toɓe ɓurde tentude e nde ɗon yontere sago Allah sago moɗon hay soko lawol